بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ولي الصالحين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسيت جلبة تدويون بهدا راديو بونر اف ام 101.4 اي 3w.bonerfm guinea.com e won be darde ka internet kanyum kadion fo on jarnama weltanama en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo wadi en nani jabi na jentotobe kongol ngol jetta ko buri moddude kongol litira karma ko ben yo Allah longin be ko yidi o yarli e ko yana e nani deme e berde men dem aray ko seni do hande fi jaba go lande mon den ko Sheikh Muhammad Uri Diallo Mamu godoti e kaba micro do ko Ahmad Uri Balde ko nani kaba alaji camera Umar Baylo ba kaba o technique to kanyum Mamadou Akibou Sow aray karma ko ben be hewtido men jonna on jon numero ji di noddon e tawde be anda ben assalamu alaykum wa rahmatullahi Sheikh Uri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Numéro jidinko 623 62 63 ma 655 55 10 55 ma dun kadi 669 88 46 46 ono wobe darde men kadi dun wawi windugol inshallah e jabete. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allo allo note ka 655 55 10 55 allo 623 62 63 allo assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah ina la ton ko hombe on to wondo ko Abdurrahman wondo makko ko naam ako tammi ko on lande ko ni jam e dandar ne to naam ma lande di aranangal ko akida wondo na wadi momoto no ari jani momoto no jari na ha ko kya ko to akilu ba makko kampi tapi mo kampo momoto ko tapo e kya wo وصلى الله وسلم على النبوة رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. نقول وبالله التوفيق باو يتبون قول الله سبحانه وتعالى جول إن لأمكم صلى الله عليه وسلم رأيتي wa e wona be sifori donno raybe fo be kafi gollangal ko dun do wiete qatlul khata wonande bawo jom no jokki alhari makko tay mo jokki kayidi ko yanani mo yodogi so tay auto on mo andono mo moddi harapan ko hebe makko on ko yani tori ma ko nande e mudum masi o alano dogudu feƴƴitundu kanko haray ko den ton golle woni ko nangata amma kanko darinodo on fiyo be feƴƴum goɗɗo tappi mo ɓawo tappoy o yeɓo feƴƴini hara kanko ɗum ɗon ko qatlul khata wiyete ara ko hawrugol jon noon on hawrugol ɗon waɗɗine piiji ɗiɗi waɗugol ngol kaffara kañum e yoɓugol ngol diya mana hay so on tigi farju hatta o yoɓa diya naam jonno hare diya on ɗon ɓe hare ko goto wara ko kamɓe ɗiɗo wonɓe ɓen sabu fatu nde nden ko kamɓe kafata yoɓa diya e kafara on non mo be maɓɓe waɗa kafara feere landal maɓɓe ngal ɗimmo si tawi anni eno jokkintine e golle ara na ɗum fanno kara noon ɓe jonni mise miseɗe ɓe jonni ɗen no sella kono na
e piji din fo annuye on jokkitata wono joni misal goddo ari o darike wanni ke julu gol fana no ma wanni ke misal nafu gol o habbira tungo do en fana he wigo kono kanko ko fewndo o habbirta ko a fi nafu gol o anni no don o wata jokkintinde don joni o watta dun don konti farilla fana non wanni on jokkitata kono da ka hakke jawdi parce que don ko hakke ko kanko jeyani mo hore makko no mo waawi sansude faale makko maana mo waawi nyawlude goddo ho koyamu si non no sella are don misede be jonni den ella ala e mudun don no jokkita are mo mari mo jerenden timmunde wan woniri non kadi ella ka misal e ardo bimbi no faala ko etira ko je ron ka hebude mo waya niare don horu gol si tay ko gatte maana ka nafi lo no waya wonde amma non ka farilla no hare waata ka sudde be annuye on atto adawata Wabe gononu ido landal e meng harai ko honno be wawata wawirde hore mabbe fi miijoji din duutugol miijoji din ka der julde bismillahir rahmanir rahim ende o mas'ala don tawa e mas'alaaji di hanu do yewtude fi mum ko duudi ko fi hon dum ne don hato jene ko wi'ete kon at-tarbiyya ruhiyya maana ne ugol wonki kinnedi Allah yankori katawata wawa jonnitude Allah subhanahu wa ta'ala hagge makko ko hundu woni dum mana subhanahu wa ta'ala ko mawdo mangu makko ngum bani adama wata handude ittirim ko do yoni yo en andu mangu Allah subhanahu wa ta'ala wonde ma di kam muli do e tidude e jaddude ko kanko jogitidi inna allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala insalata in amsakahuma min ahadin min ba'd ko Allah woni jogiti do kammuli din e leedi ni fi wata di dirtu kadi woni do distance won do hakkunde leedi din e kammugo ko distance tabitu do ibi aduna on ko dari beytaaki do itaaki ko hadi dum wada ko bay ko Allah jogiti di kanji di no o isi tay joni kanko Allah o acciti di ala hay goto wodo di jogita de bawo makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala jonno di do kammuli e mawnude den andi ha joni bani adam wa wali fejjude ta ko kam aduna do hore gandal ko mari fiziji ko e fu ha joni wodi kode de wanda fi mul de do kode le fu ko do lawi wala qad zayyana samaa ad-dunya bi zinatil masabi idan jonno bawo odo de andi ko dum go on wodi bawo to wodi tam wodi nay ko no wodi job ha jedda bo bawo dum don kursi on do o kursi do no buri di do fop mawnude haydi ebbindirtaaki non arsho on no buri o kursi do kadi mawnude haydi ebbindirtaaki jonno Allah no buri dum do fop mawnude saago woni neddo on o darke yeso o Allahu no tawasi o wuli o do jaabato si wonki neddo kin do yahi ko angal suugol makko haqi ga daragol yeso Allah e angal suugol makko mo o dari o yeso mum andata yodum don wado idan mana no hato jini yo neddo on ando ko hombo woni Allah subhanahu wa ta'ala jonno watte dum don ustaz wonde ma an o do neddo si a nyamay ko Allah si a yaray ko Allah si a feway ko Allah si a yafate ko Allah subhanahu wa ta'ala o Allah do fus an a wadanta mo hay fus kari a wawata mo wadde idan o Allah sifito dum do ko kanko nyamminte ko kanko yarnete kanko holtinte ko ma pa hombo marda mo mi jotoda fi mudum harana Allah mo dar la yeso mo fewtinta mo mana harayno eno sine do o mi jotono ha wara ka julde so hewti ka julde o dari ke yeso itto wo andeji din fo o ka mo ireji din fo ko han dum o mi ari ko o mi jo hande kadi mana harayno mi jo lan nino mana ko han no mi jade ko ha o daro yeso Allah ko do woni nyawdo o piji din fo mana goddo sitay himo mapi mo huli ari ha lamdo on inviti mo ar o ari o hewti misiki hande kadi ma makko kanko gasi ko fi hay si tay sari gano nangi mo soki mo on si ya fi ki mo ray o dadi idan kun do lara ko bani adam sifa makko idan sanga ne do ya dari yeso Allah subhanahu wa ta'ala o hana hebu de go ko anini mo mo dari yeso Allah yo Allah ko dum do anini Yeah. Idan dehimo fewta Allah holla ande de hare don ha joni hakkile den hoccal si tay ko faale Allah ko dum do mi faala ko hammara he goto
okko lan faale am on siwana an Allah subhanahu wa ta'ala Allah okkan dum do idan mana no taway ko wallito to ne do on kadi fa hen e fe dum do ustad duitu gol faale aduna faale aduna on wumine gite de faale aduna wumine gite de gite honde na de yirde do fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur idan on faale dum hippay berne de o kande bi ka berne den hippi wo cuddu wade ka gite ne do ron ka yidi ko labbi idan dun do fu addai si o ari yijjitugol ande mo dari yeso Allah kono bay berne den no hippi gite den no suddi o yata haqiqa mo feewndi on e mudu mo woni ka bu himmude e nokkele din ka hore leedi woni ka kajulirde woni ka o julata don ka sudu makko si modari do rayo andu kanko o mara o hanano hebude hebunde ko mapini mo mako aneni mo ko hakkila mako yata e mum ko hawo darade yesu allah subhanahu wa ta'ala ngasa di do wonay ko walli to ne do jazakumullahu khairan 623 62 62 63 655 55 10 55 allo assalamu alaykum wa alaykum assalam rahmatullah nam ko todi bon ko hombe on to wondon Mustafa Jallo wonto solo kino. Na Mustafa ko tori mo. Arai me wa tan ke da jarno. Na. Allah wa dam yar dum jo der janno wa dam ne hetto den nan jan. Allahumma amin. Arai ko lande ke din fala landa ko do. Aw lande. La sa la ranga. Na. Ko hatan bulta di o mo de ni ko wacca no do nula. Na. Ko mi fala andu ko ko honno wajira e no nula. Na. Landalandi mangal ko fi sayyidina ali ya ko tab ko le hono mo wadi ha inna karramallahu wajhahu naam ko den landi don sibba la pangi nay wa alaikum salam naam bismillahirrahmanirrahim in ala jotin de do landangal wono hellaka hasan mo hoti ka diwan makko haa ka internet o e o wawa hebude gim didi naam dinera do bacirno dinna laa sallallahu alaihi wasallam kono ko buri heewde kon so watani yili o wacirayno be kon o teddunga ngal Allah teddinir be ngal ka wahyu ka nodda go dina Allah kan ka wonugol annora mono jalbina na fu kanyon e mojjere neema ko woni kon sabu mofta makko de e ko wona dum do kono haray do marje on ko hoddo gol ka dum hay si tayo ni internet o yewindi Hassan bin Thabit ma wadi qasaid Mamadhu Hassan li Nabi sallallahu alaihi wasallam oy ayoga gimdi go wawa di tele sarjude o janga di fira oy al hadi on wonirino naam hare annaba ma sahaba ridwanullahi alaihim e boy mabbe wacca ma hibe jamma jammo je di tawata no yodiri e teddungal gal Allah subhanahu wa ta'ala wadani be naam mana sabondirgol ene laado sallallahu alaihi wasallam wona ne aado ne laado sallallahu alaihi wasallam no tawa e mojjereje di tawata kanko ali Allah subhanahu wa ta'ala no bagori modi hare non si am ko ardinte hakkille e mum wonde ma teddule de be mari de fo Umar innama al Faruq Abu Bakr innama as Siddiq almuhim be do fo hare mojjere de be hebi den ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko okki ben wana nan to ko mi faala yo en yaru hakkille men den e mum den teddule de be mari fo hare hibe mari tawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala ko okki be gal don teddungal manana ya yu wasi ko kanko wadani hore makko ko teddungal gal Allah teddiniri mo hare be mari on specialty ji don mo be hella ka fiqo he den andi ko hombo den andi hella ka fara'id ko hombo e mabbe hella ka nyaawore ko Imam Ali o do wona andir den no idan ka jago ko Qur'an den andi ka Ibn Mas'ud makam tay mo don hare di do specialty ji Allah subhanahu wa ta'ala wadambe di do fi manana nandita
eko porto ben jetti ko juude ma do wadi ministere je kono tata mum ko non wayitata harama be no ya no jetti sengo go kanko tuni mo yonani mofta dengol sengo do ara eko dun do woni ber komi mi fami ko ara mi anda ko gollal hongal wongal precise ko ngal do woni ko wadiri dun ko mi andi kan himo mari manatu mo dire heewdi di tawata den do fo no yonaka o bi e karama Allah wa jazakumullahu khairan 623 62 62 63 ko radio bonore fm 100.4 wa alaikum salam wa rahmatullah ñoram na la ko alhamdulillah ko hom be on to bangor do Abubakar on de simam bosia naam Abubakar ayo bel tanama batte yutere naam ah ko lan ne didi mar do en fala ande de fayfe de di duudi naam fala ande de juldo en ke ko farinda hore makko wala sunna hore makko da gol sunna digi digi ne laado naam ngo go Di mangal fala ande ko dum e finde go to fibo to ha be wi'a qura fi daajo ko dum fala o fi daare jazakumullahu khaira wa iyyakum jarama naam ara non dum ko feddeji din duudi ara ko honno ti gerdo da beta fedde malade tan joni do hare ko mi adoto andentinde ne laa sallallahu alaihi wasallam be ma kunu hari untuma fedde ko wotere pette fedde mabbe de be ma ki al yahuda be senditi ke pecce japande jeedi e go naam al yahuda nasara be senditi ke pecce japande jeedi e didi naam ma ki mofte ande senditi to pecce japande jeedi e tati naam mana de fop ko gayita de yarata si wona wotere talan dak honde woni den be maaki ko ben wombe e hore mi e sahaba be am be ko mi woni kon e hore mudum naam e do be jaabi ke landanga naam ko handun no fawi ma an faala do on hebude moddere de faala do on dado e de jango naam ko ya dabbitu ko hondun ne laado wonno e hore naam jonnon ko hondu ne laado wonno e hore mum donc di hoten hadis gone laado bangina na ma ki taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba adiya kata mi accani ko tawata so jogiti ke dun don o majjata bawo am ko ma deftere Allah de e sunna ne laado on sallallahu alaihi wasallam yani ka woni do di do didi be accani en di woni ko di do didi wonden dabbitude ko di do didi jogitide hare en dadi kono sarti goto no to si a yetti qur'an e sunna ko ya faamu di kanji didi no sahaba ben kambe be faamir nono mana don kadi hota o ya hadith to alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin mana ka faamu qur'an e sunna kono nela do warri no o andi fewndo mabbe wobbe arno fala majjude hondum be wadi be landi no nela be julirta no be sifana no nela do horirta be sifana ko honno be woniri be sifana wata on jokku o do kanko o ya fama ko ade kiss mana enen wata wadu beru ko be wadi kon tum ko fi kanko o ya fana ma ko ade e ko sakiti joni enen beedite o ya wi min mi julay mi dano ta ko o ya wi mi hore mi tajata o ya wi min mi jombata de hewtuno ne laado be maako no kala anyudo sunna tabaka ya naam idan mana en andi hare be do ko qur'an e sunna jogi ka naam kono ko e faamu hombo e faamu mabbe on tay se be yari on faamu mabbe do be tawaka en laa naam ko do wadi hare tobbere aranere de en andi feddeje din fu ko dado e taw ko fedde wota naam honde wonde ko ne laado woni mum ko kondo ne laado wonno e mumaru ko honno on tigi hebirta dum do nelaado maki ko alkitabu wa sunna e faamu hombo faamu mabbe on kambe e sahabaabe mabbe be yani alkitabu wa sunna ala fahmi salafil umma si on tigi jogi tike do o dadi majjude kono nan e de fewdo nelaado e faamu no nelaado ko wadiri darde sappo e go ko bay kambe be yaafana makko ade e ko sakkiti kambe be waday wulure ma buri jemma o fobe juulay be dano tak ne laado makina dum do woni dina siko dom wonda na e antawada o da wi mi hore mi tajata be maki atawaka e am
o dawi min mi jombata fino mi hebuno mi rewira Allah be maaki atawaka ya idan mana ko ya wunu ko ne la do wonno ko ngem ko be wadi kon tati tabeedu si be wadi sappo ta duitu idan beru ko be wadi kon wadu dun don do awoni ka hore law amma nan ko hon dun on tigi fibata o wona rafida ko fibete ko no duudi kono no fuddi hanto e de to bere do ne la do maaki jokke sunna an on e sunna lontibe an moddube rafidaaji on wi'i be lontibe ne laado fu ko heferbe be murtuno baawo ne laado idan ko ne laado maaki ko yobbe waddu be wadi contraire on ne laado maaki yobbe jokke kambe be inni ko ben don molete e mu be hude be aybine ko do woni finde rafidaaji on ko do masibo makko go woni kala mo yida no jalkita mano liba fi sahaba be nelado be mano duita hakkeji mabbe de ma dun no aybina be wola ellaaji ko be wadi ko dun do andorta neddo rafidaaji mana go kanko o yida sahaba be o sendinire hakkuna mabbe wada ton ke fer o wada murtudo o wada mabbe o wada bondo mana ko dun do woni masibo go tawata gon rafidaaji o yani e mum si kanon wodi masibo burno godo ko fi mono fala hewtoyde gada o ari waditti ke o itti jangangal o hayki ko hanno o lobbirta jangongo ko be do woni jangangal hakkunde meden en ilaahu sallallahu alaihi wasallam so awti jangangal o wi mo fala lumbude are ko fenande ko yora godo fala en sina do acce do jangangal o na jazakum la khair ala bo be ko kanyugal landi do si tawi on tigi hino mari sonnaajo no mari sina kono harahi be ko be en dan hara ko hono gadata wonde makko wandigal mo jara be fawno dilali bismillahir rahmanir rahim hay ustad ni handitina en de to bere do e ya fa do lan ko sa do juuta seeda e hoten kanela do sallallahu alaihi wasallam yewti do e hadise ji heewudi fi ko ko wi'ete kawtal sonna be fo be geli si be presentu de sina mabbe si be ami wiide sina be enne ko kawtala jonno ne laado sallallahu alaihi wasallam be wasi ka kawtal be maaki jibril seerali no wasi yaade la yomi mojjo e kawtala ha mi sikki o enne si mi maayi oronela to bere dum renan be maaki man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara ha nokku go ko be maaki wonde ma wallahi la yu'min wallahi la yu'min wallahi la yu'min qila man belanda hom man la ya'manu jaruhu bawa'iqa ana hadisi ji heewu di joludi din fi kawtal fo yo sonnaajo on andu din hakkeji din la do maaki fi kawtal e mojjegol e kawtal fo sina makko ko numero de numero en on ko modi makko ko fi o mara kawtal badi ngal mo buri modi makko o mara kawtal hikkingal don buri sina makko no gasa ko wondata kon e sina makko ka der suru no buri ko wondata kon e modi makko idan dun do holli wonde ma hakke burdo mawnude ko ne laado maki kon e kawtal fo no do a wonde hakkunde aden e sina makko ko do andete wonde ma si tawi neddo no faala yo dina mun kan ka hisu sina makko hisay e makko o hisay e makko e sina makko mana o jabata mo lorude joni hakkeji islam on no hakkunde mabbe hakke kawtangal no hakkunde mabbe hakke kafungul no hakkunde mabbe mana hakkeji buyno don kono ko do lorraji din buri dudude mo tindi ke godo sengo kara hango da do itaka Allah subhanahu wa ta'ala ka e bingo ka nyo ugo ka lorugo ka waddi dirgo e ko wona dun do e ka jattugol hakkeji wada joyi reji e ko nantata e mun dido fo haray woni ko en dan woni wona en dan ta hodi do hakkeji no duwa renede hida ha ni nyande wo nyande bayna mayde wonde ma mayde den de wayno to ko honde tuma ma de lando tuma ko hani ko ustad nyande wo nyande goddo no duwa to rade sina mu yafu en na sitay woni mi arfaw nyade ma yande mi do turi yafu joni non ustad ko hon dum woni burde sonjude ka wondille hakkude aden e nawlam kon dum woni addude di jamfaji
adda o yirtindi mana bako fampo waddira yi anyana to berene konto de woni kanko himo sikku de sisina makko hebi kaka arsike makko iwata ustad goto yettata ke ka arsike goddo fiyo goddo himo sina maada arda e arsike mu an hida wonde e arsike ma modi ma wonde e arsike makko dum do windano adi neddo njibinede lebbi joyi kawto min do lebbi nay windete ko hondum o hebata ko hondutuma o mayata ko hondum o gollata e ko honto o weroita kala ha wonta lebbi joyi so njibine goddo no way sakkade on arsike mo Allah windani mo goddo no way mo duitande gal gebal idan mana anyangol jama'on ko angal andugol Allah ko angal holagol Allah sona dum Allah subhanahu wa ta'ala wi en ko kanko jogi arsikeje idan bay ko kanko jogi arsike goddo no way jattude juude Allah arsike ma on idan haray yobe wattu yile de do tobere toro de neniraabe meden ben bandiraabe ben sonnaabe meden ben yobe hayfina hore mabbe goddo sengo fi wota be hebu lorra kala hara hara ko ala na wona na woni ko lorri be na sa jannem misal sitay aden sonnamu e sinamu ndu futti ka der galle buttu mabbe mari on mo jere de be mari de mana kambe tiki be taway e ke ka bandi be weldi bandi be weldi si o da ma pike o da en o he jabido ko da ma pori o hay mawbe makko be si ma pori si be weldi ay e mardo on jettay wadana mawbe sina mudum en ko no woni idan kaldum teddungal e den don mo jere ko habo ton ko e buttu dina mawdo bona berde mon sonjo modi mon sonjo mawbe modon be nga goto arata ka mon sabu yugo e mi ala yaade do baybe nyande wono habi hawi e ko gum yehi don be piri mana fuppu wodo ko do woni sabu mum ko non mi Allah habi fayda mi inne ko dum addi hawrade Allah ko do mo ina dare ko yo mojje e makko bay ko kawtal o mojjo e makko kadi bay ko en dan hidan on do ko dubul moddere haani hebude Alpha Amadou Gongo Rejallo be darde ka internet assalamu alaykum ustaz mi do fala ande sitawi hino ndagi yeyugol nebbele nebbe ko sonna be wujoto kon ko no hara sansay gori bandungu noni on mo ya kala ko sansata gori bandundum tawde hondum nelaa sallallahu alaihi wasallam hadith go naam be maki wanda maliko abdullah ibn abbas on ko filli allah hudi to ko do sukundu e fembu do bay bay ko ji do doje din e limu do nyije din wadi nyelde ma sokudo dakude din ma toni din bawlini manakala kalam no de hadith o wi al mukhayyirat li khalqillah san sobe tagu allah naam bay woni na ibn abbas wuri odo hadis sanna jugo o dartina wi kanko o jangi deftere Allah den o yi alino ko kado windi andi ko yawi ko la an Allah Allahu o hudi o wi o jangi ila kangaro ha kangaro o yi ali ka windi ton Allah hudi o wi isa a janguno atawa en no ton o to mo jangani mo aya wa ma ataakumur rasulu fa khudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu he jangen do darsu jidi darsu arano wonde ma sonna be bawo do harbe jangay dina Naam. O yi baawo do wawli hadith on ko yiltiti ka deftere Allah ko fuddi ka ngaro ngoya ha e ngoya ngaro. Bay o yi haalo e hinom o landiti. Naam. Idan mana darta gongol ko gandal woni ko darto di so o yanon banginani mo. Idan darso dim mo ko hollugol wonde ma goddo no janga ara o faamaali ko dum wadi mono jangudo deftere Allah de woto o faama hore makko yo daru karama ko je hulowo Allah walla mo janga itandi do darso je didi ko beediti e hore ko faalon de jangu yewtude ko amma no hadith on shahid makko on ko wonde ma kala ko sansi ko Allah wadam makko ella no e mudu wona e sabu kuddi Allah jonno ko hondun dum firi ko honno kuddi Allah de hebori ko wonde ma Allah subhanahu wa ta'ala kanko jetti ka umari do hari awota ka o wodi ni joni sukundu ko wonda yawde kon ha to kuda ko kanko okkuma so wadanano ma hakkil e jawdi alano ka itta cogu ko tokkira ko idan sansu do on men mana ko buri hewde ko ustad ko dum firi wonde ma ayawi ko Allah wadam ma ko joni an a wadana e woni hore ma ko Allah wadam ma ko dum do labaka joni an a mo'inana e hore ma ko laba ko do masibo gongo ari
ko dum wadi no haani kala ko bonnata ko sansata bandu maadum tokugol sukundu ma ko nata tay mudu ko joli kon ka hadde so wonde ma wona e sabu kuddi al neendiraabe meden ben bandiraabe meden ben e tori kibe fi al yobe kottitu yobe welto ko Allah okori be ko yobe miititi kambe joni si be jetti goddum be okki modi mabbe o wi iwela ma o wi labaka o falaka o libi ko honno be so irta ka bernde mabbe be weltoto ka be weltota jonno ko hoddum kanko so okoral mo modi makko no way hebande hore mum kono ko o okki mo ko mo yidi yo jogito dum do de be ya warno lande ne laado hari fewndo duytugol julde den ka kulol beharna belande ne laado jonno en holike mana ko Allah wi anno yo duytu ko beharri kulol no wodi joni lo holare ali joni ko honno be maaki jabe sadaka mo Allah okki on idan Allah subhanahu wa ta'ala hay o hoynam ma o yida ya sattina hore mum jonno ko hondu wi den ko okkuma ko goddo ko wata makko Allah dando si jungo mata di ski goddo no ma goddo kande ko sukundu wi dayda tokkude kono si jungo on tajo na tokkata e ray kon mi fala andi tinde ne nirabe medam be biru ko Allah okkori be ko yobe yondi dum ka aduna do na ka ngari dabbe no hani ka wala binti na no modi makko kono na ka ngari dabbe ka ka aljanna dabbe ka aduna do ko aljanna dabbe te do kala ko yaade e dun do yobe wadu kala ko yaada e dun do yobe fiirdu to kala ko be hebi sina aljanna be hebi are ko perdi en tori ko Allah subhanahu wa ta'ala moddina en be gureje din artirana en be ka hore lawo jonnam be do si woni dun do wi amano harmi no woni sabu kuddi Allah kala walliti do be golle den hare be nato ri der ton ko ta'awanu al birri wa taqwa wa la ta'awanu al ithmi wa udwan idan yeyewo mesjidi yeyo on limirdi di yeyo on sokor dum dum yeyo on rawnitor dum dum mo tawa der to wuri kanko e mo mari bone buri beda ko fi sodu don ko fi hore makko kanko tu kanko non si sappo sodi e makko biru bakkatu ko beddon hebi woni mo mari wamu idan mana so yeyi do o hebi tonoba o hebali tonoba bay tun ko kanko walliti tokko do sukudu on tokki bakkatu ko on hebi woni mo mari wamu idan mana andi yeyo on no mari masi go buri wado ko fi si yeyo ben addano wado ben alano war ko fi be wakilo tanno ko yugol do ya hashin ma ya haduba ma ya hanu ko fi so do gol ko be wujoto ko dum on tuma hasi ko ne bankare wodi ko dum do be wujoto no idan ko an addani be ko be yeddiri kon Allah are ko am woni nene muradu ndu yo Allah dando e ya fano e bakkato jidi atawa 623 62 62 63 ado Allô. Non, de 655 55 55 10 55 Maruka 600. Allô. Wa alaykoum assalam. Dan ne radio ta ko mo Naam. Par exemple, on fait corona war on Eh, kono woni. Jonno si facture ari, awa hedite ari no taji de seda belandi e wano facture kura mo ado fondo corona wuluno hari lamu gunno ton tan jama mo ta yobu kono e bay dun don fe yi fu itama yo bede ka facture ton be wala yi no be winda yi ton hara ko honno ti gerrata ko ara be di don masala on do e kura on kandel leedi ma ndiyan dam e ko gouvernement on innori naam ko jama o wadana be wadi prix ko be yeyata ko kambe kadi si be yeyi dun do ko don be jettata fi ko yondiri e ko yimbe be hato jinta e mudum ko hella ka cellal ma ka date ma ka cuudi jangirde ma kon to se mudum do hare ka lasli no harmi wujugol ndiya no harmi wujugol kura mana mo wadi dun don o wadi Allah jano tawde non ko wujji kon don na goto edi do wujji ko jama on fo wujji ko do wadi ko masibo jano wujji gol jawle leedi din o tawta ko kafa jonno se tayil lambe
halfina do murad dum o wi mi okki dum do sellata ka gollo ben kambe be wado ya facture kon ko wi a don o kanam nam haray se dum do wadi haray ko be jettu facture on mi yaada e modum ka halfina be ben be holla be wulli to ton be hetta hakke mabbe on mana dum dum monte itte ka facture mabbe nam idan ko wi a kon okkama na yo be yobbu e hore be anda si yoba ma ko hombo woni hendade dan yo to harade on tigino yoba ko jawdi ko fo kafi ko har ka fo kafi do hani yade na e jifa ko to maadi do hare ko do mi to mi en tabe be wad 655 55 10 55 669 88 46 46 alo nam dani ne radio on ta ko mon jarno jete wobe ko gadi on dani na radio jidinde hidon nodda siko e kutor wad don iton few wo itodo no ke lika son kata don alo am on jara ma nala to ko hombe on to ba mo don ko kula ya nufi lak nam ko hono ma kete don on nam ma samba kula ya nufi lak ko to ni mo di mama samba gila labe ko re to na gon don jarna nam Ma fu ci mon ci yon e ma na i wal ni ti yom na den do ani yom na den ta ni yo ya la na ho ye amin na le wel ta na yo fu ya la yo bon ko buri mo ti Allah ma mi de ni tu ani yom na den ta ni yo me den ha da do sa i kala sa on jara ma wel ta na mo non kadi ara ni de yi ya ta ha ra dum do no hewa ne ngel lagi nam ah ko non ko garam de werta na yalla dum do nawde yeso an jaram werta na ma amin jazakumullahu khairan 628 62 86 46 ma abe futi kem aray ko jallo ahmad won ko windane do assalamu alaykum aray midolando stay hino jurdo hino newnana gollugol restaurant kon hara tebeli girangi hino yeye ton ko se ko ben mana ko wino den kon nane sigi kon do ni artude kanela Allah wi en do e wallondir e hore mojjere den e kulol Allah ngol wota e wallondir e hore jaggitu gongol e wadugo ko bakkatu woni mo nam idan hare don kala ka berete ma kande yarete nam joda gol do ma gollu gol do hay sina kanyun tigi golata aha na ta wede mo nam mana joni misal ka restaurant woni kono kanko golle makko ko lawju gol idan mana observata bere den o jotta ko kande yete do kono yaru do ko kanko satti tata sun are o yaltori der to are o yaltari der to ko honto ko joddi ko yobete ko ko jogu bere ko na yede ko woni gude idan hare restaurant ka bere yeyete ma du ka ko se nyamete juldo yo rento o ko gol esi fadi o andande me de aran tamo hare ko yo rento eti fa wonu dum don wada baka dagi inshallah stay dum o accire hunde den sabu Allah Allah lontirene ko buri moddude e kon ko hebe non do nam are ko do kan kan mamad bobo jallo misira assalamu alaykum ustaz ino sella ka mosellina fatia yo ka jangugol o ardo jurnugol yimbe den nala da sallallahu alaihi wasallam ko be maki ya ummukum aqra'ukum li kitabillah al moto um ko burdo on jangude deftere Allah dewo idan har ese tay woni be o almi ben ko sifa makko nam haray خلاص don haray ko dum don ko to haray ko jurbe on be makko mabbe be wallito be no be sellinira se tay non haray o almoto wobbe ko be tata buri mo sellinde haray ko buri mo jude kon ko yo burdo sellinde on ardo nam jonnon en do ko goddo sellindo wawdo jangude ari e julirde tawi almami wadano ma hagasi re o arata don en no itte kanko almami o wada hore makko re kon dum o watta to yo batto almami o mo dara no sellinira nabe kon ko be sellina don don ga sago do en nahi be jabata dum ma kon tay mudum kon hare da'awa on no mari date mudum de wonde da'awa on ko kongol mo jor wonde da'awa on ko envelope moƴƴo wona ɗum ɗo fof haray no mari toon batte sa haɓɓito ko yeeso yimɓe ɓen jannatamo ma faljitatamo
kono sa e joni ko suudu makko na borani mo habbere goro a holle mo wonde mare ko hunde wotere kala ko wawata wallitade ka juurdo to hare ko apre donc a arto yi dum a juuri kebe wonde a wada hay siko siko ko suka o wi nokko mana be arbe tay mawbe na salligaade tay be faljude ka salligi be ari kambe dido be enni mawbe menen do dido gore an do mo buri la wode salligaade darane men komba men buri wode salligaade no o da salligi no salligorte no o da kadi salligi no salligorte no be fo be salligi goto mawdon tay kanyo nani woni salligorde do wi yahe baba on jaraama minani mana mawbe faami be mojjintini dan be welti idan haray wonde ko façon siltirtano wonde sabu be jaban ma be ronke jabande nam jonno haray argol moƴƴo e almami o yiltana mo jande nde sellina namo nde no ɓuri hoyde arde wi a joni ko yo kanko o potto an ara place makko o fi hon ɗo yimɓe ɓe na ɗum ɗon yiyata fi o sellina tum waɗi si wiɗa ɗum ɗon ko teddungal wonɗa ɗaɓɓude mako no tere muɗum idan haare ɗon si wayi wonno oustad ko ɓuri e moƴƴude ko ko yo wallu almami on ɓe sellina yo waɗu darso ka juulirde to ka juulirde ka ɓen ɓe woni juulude ɗon ta ɓe sellina o waɗɗon darsu o artoro almami on falla wadde ɗon darsu alqouranul karim ko jannira ɗum doy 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 almami on hayso ɓe tawa kaga janngugol mi wawi ɓe wiide haray mo weltora ɗo ko ɓe tawete kon ɗum ɗo suusine jama on fi no ɓe wattora fi yo yommama o an hiɗa andi ko almami on fandiɗa waɗanamo du'a e moƴƴere allah inchallahu taala changement o waɗay allah waɗe sabu yo buy sellin harana almami on hada wallahu alam 6 52 55 50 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
do. Naam. Surat An-Nisa'i. Ayat 63. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala da'a ba'da uzbillahi nasta'an rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a. An bi iznillah. Walau annahu izzalamu anfusaku ja'uka. Astaghfirullah wastaghfir lahum rasulah. Naam. Lawajadullah tawwaban rahim. Edimun o sete de do magi ko wanda ma ko sunna ne da don jokete. Ne da sinni ma go wana ko ya wadi. Naam. De be den do de nan tay de julai ne da do julde ma de den hop ko sallallahu alaihi wasallam. E yinde bi yirti de der ko ne la de yandere ko yo julde ma. Naam. Wa sallu alaihi wa alihi sama sallaita ala ibrahim wa ali ibrahim. Kun kam be be jabata wattor de waadi. Yeah. Ka be ho da ki salatu ji do ta ho. Kasi jo ni lande to mai so nata ni wad gol commenter ara ko no lande to kam ko be be jaba no. Naam. Bismillahir rahmanir rahim. No be makiri non ka hadis do. Ma ko yewta do kon fi ko. Naam. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. نعم. من نلالي مرد إن لاله سوينا في يودفته دون يا الله سبحانه وتعالى. وطني لمجة فا بنرقل نلاله صلى الله عليه وسلم. نعم. Hadis do maka aya do walau annahum idzalamu anfusahum ja'u ka be arima idan ja'u ka on be wana harahimo woda ka ofe yene do en wawata mo arde sese ari
hare ko kabru ndu won don na mi sikki joni non kala wondo faabi norde ne laa sallallahu alaihi wasallam wi ete hare himo wodditi ne laa do modja joni non hare be faamu do dun do ko fewndo kan gurdam mabbe ko do wadi be daru aya hikkido fala wa rabbika لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما وفي دون دون نيوندري اي نياوي نورغو ان لا دون سلا ارا نياو كماكو نعم دون دو فو واتا وند با او فيدينت ارا وي بي بي وند ما فا او فا بي نورتاكي كو بيوتي كون سيرفي كو في هوندوم نلا دو فيوندو بي ووري be fa bi norte mana be torete biru ko be wawata ko kono kambe tigi be maka ino nokku go wondema innama ana bashar wonde hay ka yewtere mabbe ga nyaawgol hakkunde yimbe be be maka no gasa wobbe mon no buri marde dende laabude be are do kala wolududo do fewni mi jetti gabbu mi jonni mo harana kanko je yo andu ko yite mi jonni mo so fa la yo jogo ma waje ma waliba idan do foko hollugol ne laabe on sallallahu alaihi wasallam ko ha honto kambe woni darde mabbe de so ndu mabbe kadi goddo ari si an e Allah on haaji e maaki on wada shirku mi do tawa si Allah haaji kanko tum idan dun do ko kambe rutti tare e dun do en wi e wondema sunna mabbe on ko wondema Allah subhanahu wa ta'ala no mari hakke makko ne laado no mari hakke mabbe on en jonni tay mo be hakke mu on ara jettal gebal Allah gal waɗan en laado sallallahu alayhi wa sallam jonni hare ka sallallahu alayhi wa sallam اسيغا ام اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد نعم مسكي دوكو اميسيون راديو سيتاي وي اسانغا كالا جولتين ان لا صلى الله عليه وسلم بي واتورن نون معنا تان اون فو تان اون جيتاي بوي معنا اميسيون مفال دي وادون واتا هيجودي نعم jomiraɓe gande ɓen ɓe wi wondema ko oɗa ɓuri timmude oɗa kadi no sella mana sanga woni no raɓɓiɗi kono hiɗen andi wondema ne laaɗo sallallahu alayhi wa sallam ti tawi ko ni ardirɗen kono mi sikki siɓe heɗi no hutuba on ka fuɗɗode en wino sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin idan nana ɗum ɗon joolay ko woni si tawi woni no raɓɓiɗi eɗen raɓɓinɗino kono firta wonde maɓɓe guri nden no yalti toon kono noon haray ɗo joni kadi si tawi woni wa i wano noon haray ko anditeten ko hunde wotere mana neɗɗo on si tawi a so i himo falji faljitumo hay goto janɗa faljiteede joni sa woni ko noon ɓe falayo e makir en ronkata yewtirde no allahumma salli ala mana sallallahu اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم نعم انا ناكو ساتينو ان شاء الله تعالى راي ان ولتاني كبه معنا فيندي ناندند ان واتراي يلي امودون ان شاء الله تعالى محمد ادريس جالو بندار ديدو لندن السلام عليكم شيخ وري مامو راي سي اونتي كرامو كو باتينا هينو جومبي بانديرا اومو aray ko honno wondirde am ɗum ara heɓaali dakkatu ko ɗum woni nandal ngal hombo e maɓɓe wondira e hombo no sonnajo o wondirta e karama kojo ka kanko no o wondirta e bandirawo makko ɗon ɓe laɓɓinaali ɗon hanono hara no laaɓi karama ko batini yani batin karama ko ɓe mbewi ey yo en jogidir nunu on toɓɓere nunu on e nunu on batin ko batil ko fi honɗum ko yowotoɗo e jinna gollirade gollida e jinna ɗi waɗanamo piiji hawniɗi ko wonata saabu yo yimɓe ɓen fewto e maɓɓe ma yaha ka maɓɓe hara e hino ko hombo wiyete karama kojo ko onmo tawata andinte Allah subhanahu wa ta'ala o wallitoma no rewira Allah subhanahu wa ta'ala joni noon karama koɓe dina ɓen goɗɗo e maɓɓe landino o miɗo mari geɗal ma bandirawo okkitirteɗo emi okkumo hombo o wi okkumo hulowo Allah si o yiɗimo o teddinaymo so o añimo o toñatamo haray ɗon faljere nden ko hontonde fuɗɗi
kaka ad angal subanokol bandirawo mudum on o hulo Allah mon wonda e makko teddina mo sidimo ma harato nyatamo sidalimo are do mi sikki fajer den ko don de woni are non joni si tawi woni ara sonnajo e ma wawde gollitirde dina makko kan o rewa Allah o janga o rento e ko harmi ko khalas tay mo wawi wonde o munyo bismillah si tawi wana dum ara ko buri moddude kon ko torto hore makko o yaha katawata o yeddata Allah so hebi ko jompa mo ba si tawi woni mo wawi renade naam tenon so wi don o wata wonirde ni o jombaka den o wado e ko boni ara o tabitude don kene sihi mo dadi e wadu gongol shirku ara tabitu gongol don kene ha nyande Allah subhanahu wa ta'ala sansani mo o beeda torade Allah subhanahu wa ta'ala o duddina du'a on kayela gol no gasa du'a on yilta modi makko ko tuba urto ka Allah wacce ko boni kom ma dum Allah subhanahu wa ta'ala warane mo yaltugal tawde Allah wi wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib inshallah famike on jarama Idrissa Bari wa alaykum assalam bismillahirrahmanirrahim bani adama on ko teddudo o wuriwo o mayo hare ko teddintedo kadi hare wat na yile den to bere kadi si moko ba fejjini ko buri modjude hare ko moko ba ben fewti e fe makko kono ko buri hewde ko on no gasa hara tawde moko baabe ben wonde hare dongal gal no tedda ni be ronda ko fure on addata yo suka ben hikko e mun kanyu ma wonde ko hawdi ko suka be ben be yana to ben suka be jettane dan suka be jetta wonde hare na e konti hibe yamira ko wi gol be ko kambe waawi jon non ka hollu gol bawdi do andi suka kan ko suka tum hare o warrano o warre ko hare ko hon buri modjude kon ko yewtugol sukaɓe si hewti ƴettugol fure on ɓe holla o haray noon andite ko moko baaɓe meɗen wonɗen e naɓude haray wallite en e maɓɓe ana yaawe doy waɗe ni wattitire ni haray ɗiɗo fof no tawa e ko wallitoto fii neɗɗanke on yo waaw wonde ka hoore laawol mana sukaaɓe ɓen si ɓe waɗude ella nayo ɓe accitira noon tum ko ɓe yilta ne ɓe andine haray ko ni haaniri ɓe yiltane ko ni haniri ko ni hanɗo wawde hay ɗum ɗo ɓurta e wallitade e fewmu ɗum hada wallahu aala nam woɓɓe gon aray ɓen ɗum ko alpha amadou ba pita gongore haray si tawi hino newnana julɗo on yeeyugol tuma lere juma yeeyugol julɗo on e lere juma no yowdiri est ce que juma on no waɗɗim te tawi komo juma waɗɗi aray no harmi si tawi noon namo juma waɗɗi wano rew sonnaɓe ma tawɗo ko e hoore jahangal woni ma hemo mari ganto ko haɗatamo juma on ara kanko o tawaka nder toon hada wallahu ala 669 88 46 46 maɗum 655 55 10 55 maɗum 623 62 63 aɗo salamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum assalam wa rahmatullah
jarno sai on da banda nam jarno sai ko toli mom yel to nam sai pour yel to nam mom be karabio to on wetta nam nam assalamu jami'an har lam fala aya qur'an mo jangan to ngam bom nam baba uzbil hadi na sai tan ajin rai ida sala qaiba ya min sayyid qareeb ko si daba kan ida ran pan enta din wali ibn bi ala man yarsu nam angan jama'on pe tiro dum ko ni na dette jis no tu di anda ko hol wali tiro a e alquran nam e pale pe tiro ko fere ma del e wada su ba kana ke ku be ko ja e hore ko tawa tara jama ron ka te ko siwi ko kat ko wadi ko lenyol me den go na de so ka hala me den do puri jistu go hala ji den tawa tara e nyanti go na da kala ka wula e hakki ko tan ya e fe ma den en harna e tawa tara ko na ro wa mo hul wadi ko go le de hala me den pur nana ka mi yes den go wula di hala ji not da na ta wula ko fi on wadi wa alaykum assalam wa rahmatullah nam bismillahir rahmanir rahim no gasara ko sheikh en do fala en anditinde o do aya nam wondema subhanahu wa ta'ala en der alquran fu kalaka ari yasalunaka hare kulno yasato nam hay sitay wona yasalunaka yastaftunaka قل الله يفتيكم في الكلالة يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما يسألونك عن المحيض قل هو أذن من أكلك أري هبلان دادما الله سبحانه وتعالى يا محمد يتوب كنون دور نو كوكو يوانيري اي ديوال وناكو يوانيري اي غاندال كوكو يوانيري اي حق الله ndebe landino fi dun don Allah wi alimu qul ko kanko tigi jabani hore makko fi wota nelado on biso hakkunde ton ma wota goddo so wondema be nelado won hakkunde mu naam wa idha sa'alaka ibadi anni naam wi ali fa qul wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qareeb أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون سيبي جيا بي أن لنديك ما في أن إهنو لامي نباتي وي ألو يو هوليكا دعا سيبي أما دعا كتورا قول جونا سيطورا تودو أن نبتي ko do'a wiyete naam simo nangi ko faabi nor gol wiyete simo huli ko molor gol wiyete naam te manako wono non non hal al hali du'oto don sansi inde den kono fou ko du'a fou otoro to woni al idan simo emasibo otoro alla benna dum ko faabi nor gol simo huli masibo ta hebumo otorike alla benna dum molor gol titawi woni himo faala himo nangodiri e wonde no sattanimo be na du walli norgol idan mana ko no fuku du'a idan ko do non andete wonde ma subhanahu wa ta'ala hellaka du'a no woniri wono woniri edi do woni o faabi no to woni o walli no ray woni o o moolo ray woni donc Allah goddo bisata ke akone to mana be ne la do walli to Allah sidaka be nela do wallito Allah si hisa be nela do wallito Allah si heba idan hadith nela do ummo o yottini on gay jomi mako konde o wino on fo hido wela sinamo mi nyammini dabire la mi nyamete on fo hido holli tinamo mi holtini dabire la mi koldu on fop ido majji sinamo mi fewni dabire la mi pewa on bonne jemma nyalorma ko mi woni yafoto do bakkato on dabire la ya fu ya mi ya fo inane odo hadis no resume fi ne danki on alhali makko on fu ko Allah fewta tay mu on wadua ka bisudo ton hay koto ay ko dun do be fala anditinde ma tobere di mere den ko to landa fala watu gol don buy do ray on aya don ara yimbe ben no amina ko on woni nyaawre non kadi mana on don nadu
فإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع دعاء الله دم أنا دو نون كدي كو أنغل فامو قول حال عرب كان كل دم تروت الجماعة يبجامو وانا سنداري وانا هاي كحديثي جي دعاء كقنوت يم بنوي آمين فإذا إلك إمام موفق بجامو ده اللهم اهدنا في من هديت بي آمين دون دعاء دم وانا سبيا هو ينكو اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله على نيته وسره منا آمين على دون بمون نيوني الله سبحانه وتعالى بجرنا وبوجم وبيتم إذن معنا ريدو سفا مونو وات أبوي كنا نحرق أنغر فامو جماعة وني وان دي سبو مودو انترك يا الله روت أين دفتر ما كوني روت تند لبان هرقو بلاندي دون كوم كوكو تورو تو دين الله turano den Allah subhanahu wa ta'ala kala mota watano ukki e sifadi do piji yo Allah subhanahu wa ta'ala o hollu en e fugonga on onewina na en joku gorgonga naam haray ku famete wanda masi Allah asiki goddo joku gol sunna on yo weltano Allah kono wota o wadu ka hakkilla makko wasi luttube ben fofu ko du wadi ma be bonu ko du wadi ko Allah woni hawrindinaade mana ko mojjirede Allah hawrindita mo yidi so ayi Allah no hawrin dimma e mu wakkilo ngatoda e mu weltanoda Allah du'a no da luttu ben are min ko mi wasiyoto mo siddo meden o mi wasiyo en fu du'a no de nene goto be men be tawata ben hibe seli datangal hibe woni e laabi go ma e piji go are on mi wi iri non nane are goddo si o yewti wonde o sikkay e yewtado on so watana ne hakki sikkay ko kanko ataka kono har ko modjere makko har ko nasri ha ko modjere o yewtuma ko hanuda hebbitade e mudum en tori ko yalla subhanahu wa ta'ala watto e ko hore lawol ko Mamad Musa bari wonbe ndar daga internet gila dingiray woni ko hewri on olandi wondema sitawi hino ndagi wadugol sion war tewndiyam ya ka hurgo senda dan hakunde loto da feccere golongalom yetta da feccere wada samunde futi loto seno dagi na nasella ala emudum kono tunko ande tinta wonde man tawa e sunna on angal duddingol ndiyam dan manana no tawa al iqtisad ka ndiyam woni ka kasalle woni ka longal ara on tigi duddinali ha fejjeti o hawrina kono do woni sunna ko fiti o duddini o juuray tun duuda ka hakkil wodo no keldi buubale o ron kayirgude sabu ko ndiyam dan duudi kon kono si ko ndiyam seeda o yirgay o yetoto juude makko de hewta ka hani hewde ton fo ko fino anda yirgu gongol no tawa e ko dabba kalaabar woni ka kasalle woni ka longa kono ka o juuri buyo ko arata ka hakkille o nani dan juuri ka bandu dan tappiki ka leydi wa anay mo so bandu fo buubi harana lutti ka dan hewtaale sabu ko dole dan ardi idan dan di wayno keligo ko do wadi haray fandingol ndiyam dan no tawa ka sunna regol no tuwa de tente ko Mamad Bobo Jallo Misra assalamu alaykum wa rahmatullah ko hon woni nyaawu re wi wudo kanyum ko alquran tun gollitirta na alquran tun wata gollude ko hon dum hadda na o faamata ko alquran on faala ko arabu be mo be tawata ben ko e hore mabbe de jippi e hore ko be wawno arabu ko be wawno fasaha ko fu no anda ko honto be fewndino kaluga ha tawi ijaz nalado ko kaluga ardata naam be hato jinno firane de qur'an tawi be nalado firana be wahayi on be firirimo ka sunna on be firirimo idan ammo wona on arabu jo tawata a jangu hala arabu ka ma ananu hika wole awa wata gollitirde qur'an on kanko tun har sunna on tawaka naam te jetti misal Allah wi'i aqimus salah wa atuz zakah ko honno o julirta si sunna tawaka naam joni Allah wi'i jule fana no derto alan sarano to no ton sa'iji din aqimus salata liduluki shams ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhudan yani don e wi ay ishara no ton kono ko ishara mo tawata si tayno na sunna on e andatano din no derdo ka go fana ko jelo alan sara ko jelo ko yoko jangete se a darike no anda ko qur'an me sa wadi ruku est ce dun no ka qur'an sa bante ke karuko est ce dun no ka qur'an tayya on est ce no ka qur'an ha e ko wona dun do e du'aji wadete di se agayni julu gongol mana dun do fo est ce wawa hebde dun ka qur'an est ce wawa re gollitude qur'an on tun o fewa la o wawata idan se ju yama do joni misal ka
zakka ko hoddum ittante zakka pute ittante zakka ka ittataake kaaba ittante zakka ka ittataake kappe ittante zakka ka ittataake pomme de terre ko wona remede do adda million ji ittante zakka ka ittataake ko jelo ittante zakka est ce que mo wawi gollisu de qur'an on anda dum idan mana wondo holde dum on o falte so rewi ngal do lawol o yalto ita ko fi ko nelaa do fewndo ko be maako no be accani en piji didi be maaka ali hunde watre be maake deftere Allah de e sunna an o idan ka o acci goto ngam wo o majje rewi ko do ko mi wasiyato mo haray wonbe wolde dum don be yo be rento e wolugol dum don haray yo be jetto didi di nelaa do maaka ni be den mana wi do jetta qur'an on tu ya no wa e wi do jetta e karay jondi ko didi ne hika no kanko joni o tre makko o wada e gotal o doga do mana yete lanko hanto yata hata yata 623 62 62 63 655 55 10 55. Waalaikum assalam wa rahmatullahi ko hombe on tono dudo wa hebe en tarondo koloma ako ati ko nata mi nyeta ko mala nsta ala baraka ga fe ko mi sikuma ko alaikum salam are ko landal ni lado nam ra mi landal ngal he maringal nam ko yo ri ti ona karam ko batine ya tay julur ta war ko karam ko batine jo kan ko imam tay jo nara na sella julu ko le baw makko tay ko no landal ro nanga nam andal di mangal ko fi be se ko benane no dubbe on de ko on anko tank ben non ko anda be ka tibal do siya nam ray ko on to do lo nunu nam e ko jazakum allah khairan barakallahu fikum ibrahim abari nam har landa nangal ko fi imamu jo har ko batini jo steno sel la duru gol baw mako si tawi woni har misal ko woni gollude kon no feeni jama fo no andi ko woni golle mako ara sella ta julugol bawo makko ray ko hani ko ko yo yete o tuba wacca dun do maadu o sanside o sanside goddo go sitay ella wadata e sansu gongol mana masibo go wadata andi si lorraje didi yani subete burdo hayfude o fidal gol burdo jandude mana no wodi no sansire sitay joni si yama so sansa makko problem watta e si julop me fo mo be yari sengo lutti mo kanko to mo tawe non to marse tan ko sa dun do woni sabu yo sansu ko woni wadde ko fi yo modju mana tutur yello den yo Allah wadde en sabu yo goddo fi wo wada ko modji idan tabere di mere den hare be noddu be be woni fi modun do ko torto den Allah ko Allah fewnu be Allah ne wina be rutto ka hore lawol tande la bande amin ala wallah 623 62 62 63 nam Assalamu alaikum Dr. Muhammad Uri Ahmad Uri Mamu. Wa alaikum Sheikh Al-Hasan Kolo Baba. Danta Rimasi. Alhamdulillah ko mi wala landade ko biide dewle bi non ni dun non non tangandi muskilaji boy kawone mum kayen ngali bular bay mo ti ni mi dawa maka landade boy ala ko non ma ko non biidu he jama me mo mo yaamudo non assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh allah akbar gira jombul ni allahumma amin fi ndon dindi ko hunde himunde sabu himmugol mere Allah on subhanahu wa ta'ala o accirali goddo yo senduko kanko sendani hore makko naam hakkunde bibbe men e mawbe ben e gendirabe madon jettidirabe naam kanyum e kafaabe ben mana kanene gotobe e kabengotobe idan kanko sendi o badani mo bege bal mudum gal naam mana be wi ko sabu himmugol tobbere de wadi Allah subhanahu wa ta'ala sendi e tawde neddo on ko fewjata fi jawde makko de ko sumo wuri so may fewjo ben duuda ha gata wata si Allah sendanano en sonko ma piro war en ko dum wada solution on fo ko rutta gol e ko Allah subhanahu wa ta'ala wadi ko ko dum woni ko wallata ko hare non sino yewtede hare kalasli ko buri jeyde jawde maydo ko bibbe makko be
ko do wadi sitay mari bibbe biro makko o be makko ko jeegabal jettata porto bibbe je hetta ko lutti ko non si feddi bibbe ben ko mawbe mana nede baba ma pati e ma masoro sitay be daala si feddi ben don ko kafaabe ben nene e baba non si feddi ben don ko kafaabe ben baba feddi ben don bibbe kafaabe nene hewta bibbe kafaabe baba hewta kafu ben e baba nene e baba ma baba ma bibbe mabbe ben amma no modde be ngu kanyum yana nyaawal mabbe ne ko tabitude su do wonde bibbe ben e be jettay ko buri fandude ko bibbe ben jetta ko lutti ko si bibbe ala be jetta ko buri mawnude ko ka gebbe mabbe modde bo ko feccere ma nayabal be ngu on ko nayabal ma jetta tabal ray ko woni ni woni ka jumlugol fi ko yondiri e nyaawo jeddum idan haray si biddo no wodi nene goto on tigi ronata ben goto ma koronata bappa ronata si baba no wodi men be da fo hay goto ronata si tay biddo ala baba ala mama soro ala tanira wala on to manene ko to ben ara si wi ben don ara ben goto ben ara no bappira be ara ko ni hani ko ni walori ka tasim amma marbe ben gebe be tan be Allah wi no mari feccere ma tatabal ma nayabal ben don hetta e gebal modungal on to ma ko lutti wono be da nyetta na hada wallahi Mamadou Founé assalamu alaykoum wa rahmatoullahi min ko Mamadou Founé gila labe mi woni hedade on landal ga internet ara mi do fala andude ko honno be jokkube tariqatu tijani ko honno be humbitirde wondema ko o jokkuno do gol lawol don o sintu lawol gol o janfibe ko do won landal makko nembe en do o janfakibe na a jam faaki be ka ko fi honno o wi umbe o hoydo dan jon non ko woni don ko koydol idan mana haray ko hanuno be anda nyaawore de si tawi nelado sallallahu alaihi wasallam ko kanko alla nuli e me o wi mi akiri on do piji didi di tawata si on wadi didi o majjata bawo am poma si on tigi accidin don didi yahi jetto e goddungo ma o beyditi e hore din don goddungo dun do majjinimo o taw wi ko majjin do mo majjinimo hare ko kanko woni gollitiraali ko ne wasu yene laado ko don dum adina laado sallallahu alaihi wasallam ko de o do hadis ko fuddon no fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan katira na ma ke kala wurdo e modon o yiwe lurral dudugal na fa alaikum mana si du wado yi jogite sunna am sunna lonti be an feew be idan o andi jini horema e wiata haray ben don goddo jam fike be nam haray koydol koydol nadina nam ka annabaabe non koydol ko wahyi nam den andi ka sa'na bi ibrahim feewdo hoydi nam ko biddo makko jaabinode ya abati fa'al ma Umar mana kanko o fami wonde mangol koydol do ko yami rore dulle dun don ka annabaabe kono woniri amma non wonande en enen re kor koydol gol sharinta ko Allah andani deftere makko de ko sharina nay shara alakum min ad-din ma wassa bihi nuhan ha wa ibrahim ha ka aya wonde to idan ko konko o sharini don do woni dina wona ko hoyde ten ko si en hoydi nelado ko diddi be holle si tay ko hoyda ko ko welete non ko hoydi to welowma si tay ko mettete ta hoydi to hay goto ya waydete sengu gol dango mum moroda Allah e shaytan e bodi ko ko hoyruda do hare ko dum do nelado dum do dina men ka janne en hella ko yido non idan sa hoydi hida juula ma hida janga ma hida wula inde a jettinde don inde a sakitinde e hore fo a toñi horema a toñi be non e goddo sengo tawde a webi tanibe jabube ben toñi hore mun jabi daynede non ko fi kambe kadi joni sibe hoydi be indima ya wado eskay wado non idan si hoydu do wo tay ko yeto fo wada dina kanka majje ko koyde din jokete do andi wobbe si yewti do tay ko woli wo jabete wobbe hoydi kinto hay si hoyda non inna ko dun do fi dun do kadi jokki wayde andi fi ondo nelado nela wudu no busu arbe habbiti kanyum kadi hebe enela be inna meden andi ko mo mon on ko gonga kono men accita tam si do amen o men jokka on ara be andi ko fenande woni kono be jabira dum don fiwi gol joni ko en damma ko musida hada wallahi
665 69 Alhamdulillah ko hono makete don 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 ko mamma lamarana ba kala labe nam ko toli mo mamma lamarana ba me yata ne ki amma ya ko nono e yari don ko yata labe ni toli ke te kreshen le mo kala wa kristo ha he uti kabo gondo yo de pra yo de kro mo to wa ta sa pa ko kupai nam ola ti ji je go ni woni do ar nam ya ya fe me toli ke on ya fa gol mamma lamarana nyaawore mo julata rayna juldo mana dun way wo sofer jomo wata do ginde na ma mason jomo mahata mana sa inna ma odo ko mason jomo mahata ya jondu musudu makko musudu ma do wadar nan ya wiyo ajabata na idan hare ko juldo wi ak mana ko julo dara ma ki adi wonde ni hakkunde min ene heferbe ben ko julde ne kala ci julde de hare woni kefe na idan mo julata haisi inde den no laba jonci din no laba mana fo no laba si o julata harina o juldo naam amma hellaka sadaka mo yahi ndaro inama yo ittu sadaka dun do na Allah yamiri naam idan sitaina Allah yamir mako wadda ko ta habbo joddi kamako are yamir do ma sino mari joddi ko warane lando modi do si ala are ta tampi hore mada naam Allah koko o yamiri kon kanko wadata o yobe idan ko wono non hitotobe be ma konti wadobe wali yatu ma konta mudu mana ben do fu hari tahumi inna kala dewan ko bengal iwraka al man amila amala laysa alayhi amru hadis nalado sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam be maaki man amila amalan laysa alayhi amruna fahurat kala goldo golla harana me yamirore ame woni e magal manana amina indi moyo wadu haray dun don ko o jondi to teedo dun manana haray joddi mun ala idan haray ko dun do waddi neddanke on yo rento e wadu gol kala dewal gal tawata o mara dalil mu piji aduna yankoje din di fo hedi dagge sina ko dalil arwi no har piji rewirde Allah di fop no harmi si wona ko dalil rewi ya rewiru na ko ndoni aslo on ka qaida on ka usul ko yo orento e kala ko rewirte Allah sina mari dal so ala dalil yo walle si ala lando ke mahan wada hunde kare wi Allah mi anu ka deftere ma mi yar ka sunna na ay bi ngad ko no sala ndike ma ko ndum han wada no da afa dike de harmi de sikkude hida yidi ma mi sikkuna are mushkila na tinderto idan hare ko ndo woni hella ka sadaka landal di mangal ya gol nam ya gol ka karamo ko batin ya akhi ndaro ko hon dun karamo ko jo waawi yiude ko an ayeta nam sikko ndaro wi a joni ho ndarante woni joni hon to gite de on ma darande de si do jodi don si goddo wadi kese ka basu do ne ko homboni si mo sutino wenna tano kari modon kono wi ata o fenante wone jonno wonde ko kala bante yagal o gollirta o yetoma piji si gotum gogi e din dan sikka ko di fogu di gongay hara ko fenande hay konko wol don andano wada e hawro dirtu idan hara yeho gongol ka karamo ko ko didi sa yahi a gonginimo a yeddi sa yahi a gonginalimo
golluda ko juluda e dar balde capanna e jabantaake embargo idan on ande do ko masibon ka idan do haada battede idan ne danke on yo rento e dum don ya akhi si da mari ko mapimma siko ko wadete hida wadi di sino moddi ma modja julu darde didi wada salatu istikhara ko ne laabe jannu ma ko toroda allah se tan do no modjani lan kadina e kangurdanga eh ka aduna e kala hara am newinana se tan modjana lan pottindu do warna lan kamodjirde woni ko modi fewtu ko allah toro mo subhanahu wa bura o yaade ka karamo ko jumo anda hunde ko jokkita ko e jettu budi ma din jonna on don kadi fi yo darde kon dum yeta fus are don ko faldire wol wol dun non to ber tam mere den ko landi kan ko ko hon woni ella banugo qabrum ka berde man ne la sallallahu alaihi wasallam be mako moggo ko be fejinta wonde ma e al yahuda be allah hudi al yahuda yan nasara be jogi to tono qabruji mana wali yabe mabbe ben e julirde be maki awa to jogi to dey qabru an do julirde idan on don hadith ko hadith watawata hadi ko hondum hadana ko watan neddo on wadu shirku hondu woni dum si julirde den no batti berde den mako babe ma tedduɓe no wattina do o sikka ko si o juli e den don baraji din duuda e buriri neeto be den ton on waliyaajo don ala to ko wata on tigi barkinor on walido don ma wali do barkino a julirde den ko fi hunde e mudu nafa ala e mudu mana julirde den ko batti ko berde den nafata julobe ben der ton ko gaburu dum battuto ko julirde den kadi nafata gaburu dum hay hunde wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ahu sawfa yura idan mana kanko ko surate ko ka berde buri mo moƴƴande ko surate ko ka julirde idan ko surata e kon ka julirde ba nafata mo fus won woniri non julowo on e der julirde don fi gaburu dun no don dum kadi beydata mo fus ka nafata mo hay fus ara wuri ko buri moƴƴude kon ko angal julugol si tay woni qabru dun no wattina ka der julirde to
sanga wi a hakke wo wonde tedda e ka wonki naam hata wonde mo totta wa anay mo o sitay o forcete wona yo wadu kono sitay woni wi a mako needi mako pinal maana no gasa hoya ka wonki o wada haray mo wirti buri siko e goda sengo naam kono ko hakke no kon wodi sino wi e de hakke ko wonde ma sa wada lika ka baraji ma e woita haanu do hendade on hetta naam dan madarta di god sengo are ko hakke hulbini do kadi mod neddo haani wattude yili e mudu naam e hella gorko on mo duwa sonna makko aranun ta hotte naam mo haani mo wadande e kala ko hiwata naam reena mo e ko boni ko mana kalande tawata sonna jon hato jine makko yo taw jonni tay mo hakke makko naam idan mana o fijana mo o jalana mo o weltina mo ko fi hon dum e fi wata o miijo fi goddo go ma o yi a wobbe go no wondirino ma o nana o suno ha o miijo o wadana mo sifa konko tata mo hatti e jode modi makko ko ndedo tobere kadi no tawa e ko nyawdata ndedo tobere ndo wori da fi ka telefon mana son na mata sa hewti atay mo connecti naam wana ya daru ko hondum o wadata sitay kon ko connecti do wala nakima eh yahu jaba telephone wallinamo fijiramo eh mana wola namo weldi ha wayjita telephone ko connecti no ya fellito no wodi wondo rewru de ka fineter naam e hewta mo wola na mo don halaji winda di tawata harasi kambe dido be wonduno din onanata din o yiata din mana goddo no ton wondo mo jamfaade winda na mo fi ko yondiri e giggol wadana mo dum ko ni ena weltina mo sonnaajo no yidi daynede ko dun do jogiti mo ha no gasa on no konti wonde mo modi makko kanko fina idan fennu oya hondo fennirta mo o hollumo hida fini tare tay mo connecti walli telephone en nanu do ko bay harmi ala do go didi si tawi ayalti wota am windandemo message ji andinamo wondama awa hakilla mano e makko tentini si tay woni hettare den no wodi kade yewtumo modi hay si tay do mi wadali hunde kari andu hida ka berde am mi do yewalta ni ma mi do yidu ma mana wad si da wolande mo sifadin mi si kasa hewti taway telephone ko burana mo da de mana ko tigi tigi o mi ko mi ko solution o hundi gal mo jangal woni ko nyamata tako biro ma sonko ma dum do dirano mana mono dirano nyawda ta problem mo fiwa jonno haray an a jonne mo tengi jonne mo dépense jonne mo hakke makko kambaldi a teddinaimo be makko be a wallay mo fama dina makko kam o andano Allah rewirte ko fisi hebali aljanna juude ma ray ko perdi jani din non idan adang koto dankoda bibbe makko be woni duyi do o yoga e ko kanko gorko mo hani wadande mo watto e dun don so nawni yo nyawduma si tay woni o ari yo laba mo reedu si yani mana o wajo mo al muhimmo o ja karabe ndingol amma sonnaajo on kanka de mo haani teddinde modi makko o dofto mo rawana dal ka suudu makko metto mo o teddina mo be makko be o kurkano mo beru makko mana di do ko hakkeji di kanko sonnaajo on duwa wadde wuri wi en wanda ma sonnaajo sino fala al janna modi makko o dofto to mo yo e modu be enne si tawi woni sonnaajo no fala ko barki o diggane modi makko sunture nde fof ka burata moƴƴude ka baɗɗo ka kañoge hibbete ɗo mana so o wii kanko ñe hunde mana ella modi makko hewtatamo wayna ko ɓuri hewde kon ha e wawi ka baɗe moƴƴata no wiya noon wondema yo gorko lettuma yo tampima yo soñjuma kono haray ɗum ɗon ko yo watta yiili e nden ɗon toɓɓere wadde ta ɓurɗo teddude ɗo ko sonnaajo geɗal nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam sonnaajo Aliyu ibn Abi Talib o gollatno modi makko ha juɗɗe fof waɗi bowolle juɗɗe fof change o ari ka nelaɗo e nelaɗo ɗaɓɓatmo gollo kombo tedda ta ɓura
Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mako hombe bata dina ha hewto mana sayyidatu nisa'il jann ko hoyton na be gader aljann kono o kollanno modde mako ha jodde fo wadi bowol dal hollu gol be wonde ma dum do ko ko dadirte aljanna gono wono woni non gorko on kan kadi mo hani wonde misal fi o woni burdo mojjude on ka Allah ko woni burdo mojjude wonde gal wadude e sonna makko mi anda landal mabbe tatabangal ko fi mono gorko jeddo sonna si sonna yo yalti sonna jo yalti ka suudu modde mum harana e haldegal hakkunde makko e modde makko hare o libi hakke makko wona depense wona koltu wona hay hude hasanga o arti ko hare o wiata ko wadani on do warana e oto si mo faala hakke jidi mo arte tan ko artali hare be ne ko musqitatu nafaqa do woni libata nafaqa ko fi go o wata mo jodi to danyalande o wata wiide misal so wadani o da balde didi o yaha yo jo na taka chambre o yama o alato o wara do balde didi o wara do fi hon nana do hare hakke depend hakke jidi fo yanay ha sanga kanko warti non hada wallahi alfa blaiba windika internet assalamu alaikum wa rahmatullahi ko imamu be woni ko maka ni me wonde mam si gorko bondi e sonnajo gorko go aray moddereji on wondo e bonde sonnajo fo yaha nay modi debbo mo woni bonde ha olando yafu aray ko hon maku do men mi alika windi wono yowtiri don non kon non si tawi woni murtini sonnajo makko hare no ton hakke wondo hakkunde mabbe mo tata ka baraji makko e wata harana fi bakkatu ko wadi ko zina me ko murtini ko bego e kon non wonde mo ireji makko din fow yahay dum don Allah ko non do toñata hare ko der bonnere makko de jettete ka baraji makko naadi fow Non. 623 62 62 63 ma 655 55 10 55 allô allô on jette wobbe ko be do wara be ala retour 623 62 Naam salam alaykoum Alaykoum salam wa rahmatoullah Naam ko toli mon ko honto wondo noddude Yo ko mama sire wondo heriko ko toli mon mama du sire Ya dolan wono di go yi karamo ko. Sana mur gi ni mod ko tata ka zala ka ko zala ka daga ni jura nyam ko. Naam. Do sadaka daga ki nyam ko. Ko fi dum don mara sala ka wadira. Dan ni telefon no hel don ka radio jaba nga jabo yafe. Kala mata mata yahi ka karamo ko ni mo yo do sadaka. Wi den nane ko Allah yamirta dewal si goddo ko yamiri dewal haray o do wadi shirku mana o hebi goddo ko shar'ino harana Allah idan ja'ala lillahi nidda haray on sadaka don so itti mono harmi nyam golo na sadaka ko fi laslimu on ko ko harmi ko shirku na jazakumullahu khairan jazilan 623 62 62 63 ma 655 55 10 55 allo Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah ko monda balde won to kayre porga. Go toli mo monda balde. Be salmini en bidde won ben do hala me welta ni ko monda no. Na. Hala mi ko landa lango lo yewite ko ko wiete ko ma. Na. Ne fami on andi o ko bani ara bayo taga o on andi pelat yande go o ara to maya. Ne ko ni yude ko hande mari mara hande kay woni goddo hebi ko wiete fure. Hare woni ma joni ma wada sadaka. Eh wori si o mari woni o mara hare ko ma wada banaki. Eh no woni no kel bui hande ka tawata problem on yaare wos ren no to tawa be ala be nyawlo. Nyaw ya don don ha tawa. Bare mam be hebata fere yo ko gongol tawa wonai sonko ata laid musa jodo ene ko matu ma wade ta hore sei ala lo solution go bay hari mawu men baaw do no mo hedi faatun de hari ko we hu ko ko woni tak ko don nel ta ta be kiri si anka hare be ka wodi sem be don hare be ka wodi be son ko nako jono woni ta wata pelle be an ki pure ha ko mana ke he ko no woni ko hedi haa do ni ma ko mawbe do ni Bismillahirrahmanirrahim haray do ko andi tinten do ko wondema islam forsali goddo sadaka saluna kama da yunfiqun wa lilaf
bisa alutini itta sadaka naam jonno sitawi woni hara goddo hebi fatunde hebi sokhla haga si tawi kadi ko en fawmo rondagol dongal nyamade kadi watta hore do naam hay sina nyamade ko fe jindo do no acci be ngure danketende naam idan mana ko haani ko ngare no ko enen yo en wallito monak yo en yahu nyame ko makko ko ko dum mi andintinta do hare mi fuddora neniraabe ko fawi be kon si fatunde wadde naam si be yahi be hiwri ke fatunde ne naam wato be banno julre be hoto kama naam wari hiwri ke fatunde wato o banno julre be hoto kama naam jode hewrondire nan a hewrike ma wi yo yarlo ado ne kemaydo rewtudo sonna bembe fo si wona hara ko sonnaajo fejjini hara ko ben don halfina fi lotugol wada kasangi ben don be wona ko fi ko woni be don konno do sonnaajo jokata fure edan kanko fuso fa wa ka don don ko yo hewru ko hoto ko kawtal makko fatara yo hewru ko hoto Na amma do hibe ben kadi ko be pecce didi feccere ndeya naam be tawata ben no wodi ko tongi be be ari be itte kambe ka yagol jasoya be yarato naam be do itta ma fi ko lota fure on wada kasange ben do yarado luttu ben ko be lan do siko ka wattinte naam sitawi wakutu watti gongol no batti be habbo sitawi battaaki be hota ka mabbe be wura don be yahka jure fure on du ante don be du o du ano fure on be watti no be hota ka mabbe naam ustad tengari e mo bike ka fatunde waddo ko do wonde wadde don hay fus mana dun don en yaha hay hunde sarta naam ko fi ko se mo bike ma pinem be ruwo julle naam luwo tantiji mana dun do fa ko woni sabu mum ko an ardo jodo am mana ya fodo lan kongol gol ko mo ala golude on hay hunde kapular ko non wiete ko puydu do idan ko puydu do on fawi be ya golle naam sina dun ari fa tunne de yaaru ka jasugol ma dun yaaru ka lotugol wada ka sangi naam ma dun hiwro hota kama wota fawu be ya depansi naam hay si kambe hebe fala rondade ta rondo si ta joni ardo ala jodade so be lo wita julle berude be mari de yonay be lo wita tante ber place jidi be mari don di yonay fotto yer non ka julirde iwren don ya hen wattino yemmo ko be hotira kamudo wiyata be defa defataake defataake tante lo wataake idan ko dum do woni ko hani ko jonnon ko lutti kon misal joni mi ari mi hewri ke fatunde de mi hoti ka an kondo mi hani wadoyde si mi do mari fere defugol mi defa mi adda naam si mi aro yifi mana gonti watti gongol mi addorana be so jari mi jetta me jetta fure o men nabaka juli pe men do ano don wadi ko hani ko naam si tawi woni hara misal mi mara on do fere si mi do mari samfaran ko mi wada nabbe mi wada si ala khalas kono min kadi no wota taw mi mara ko mi wada nabe ta mi ko mi faw be kambe ko be wada nala be bi fatunde man haa ko do no gasara be fala en ande tinde e mudum jone non kan der musida fatunde wadi mo bama andi do ko fi yasi be wo de fim kan der musida to be na he ara do be o wada ne sadaka o fe ini hida mari ko wadira na mo sadaka da fala wadde da may wadde na kadi bende nyande na be nyande jeddi ma ca panna e go naam dun do humodira nyande fala wadde sadaka o wadde sadaka burdo mo jude on ko ya wada mo sadaka jari waq naam mo bumbudi de ha heba jogu forage ya ha wada na mo forage dun do ko inde mako kala baraji ko hebato don ko kanko ji dun do bura nafu de ko walleta na ge hirsa wonde kan go hirsa don en alawi de ko yettaba be kono wonde ko do woni don ni tude wo be naam teew no wode mi be no wela yetta to ina ye je to fo en he wallinani mana wallinani idan gondo adde dum ko bay teew no wale
gonde jonno ko sadaka wada na may do be ari don e gere liro do ma e benniti liro do ma ko si wana dun do e sonku gol do hein kambindiral ta e jeti no so gono tan kon do wadi dun ko pasi ko nyamete banna nam idan hare kon mi fala wide wata o habbitu ko nyande fopu mobi wata sadaka o usad mi handi tinay do fo wanda ma ko hon dum wi ete sadaka ko hon bo je sadaka inna ma sadaqatu lil fuqara ka don no anda on do ko fi hel zakka ona wolede kono kala ko ete sadaka don kadi ko do yarata ka wa yuta imuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira do na zakka ka yan ko be do je se on hirsi nagge nyande fatunde wade yetela pourcentage miskin be hawro ben e manki ko jero kanday Allah mo na de ko fi si arama ben ligo nye de pani walte o yen hibidu te ko ligo nje dun do njula be ben hibidu te o fonctionnaire be ben beedu bana beedu fu be tawata ben no marani hore mu ko nyama no marani hore mu bana so da kilo joy ma jego te o ma nyande o ba balde didi be nyama te o ko bedo na sendanede teew ngum miskin be hebata ben teew sina e haaju ben ko ndiya labu dan awadante ma si beto nyaami luttini be beeda na bedo idan ustad are do sadaka mo jabam ko fina haanu benda de ben sadaka o hendi hare ko bir ko miskin be hawre mun do wiete sadaka ko lutti ko na sadaka ko welni ndira no wiete ko do wadi hare na nyande faatu ndende sadaka o haani wadumo feondo ka o hani don jonna hanu be hendade be ay ko do ko buri mojjude kan hada wallahi jazakumullahu khairan 623 62 63 655 55 10 55 madu 669 88 46 46 allo allo oui assalamu alaykum wa alaykum assalam alhamdulillah marakum alhamdulillah oswaatu naam swaari naam ko toli mo ba be ngam se ini mo jore ne bi seeda naam ay non ko Côte d'Ivoire be wonno naam ji wi no tan no ne bi be ngariga da balle no wobbe ko wari do yuri me faatu ne ne wo ko andulo de be Côte d'Ivoire inni men no wo bo goddo no nulori be naam o ba be ngam tay be halfinno ba be ngam ko yaata wa onno wajelu taw si tajal bo gongola hakunde men raytaji allo wajete mbedo Usman Abdul Karim Diallo no nuli do ka internet nelam aray ko honno lawlon ko onti grewata si tawi yi wonde mason na ju baba e mum hino jamfa de beno jamfo de be boni do ko de worbe haray ko no gerdata نقول وبالله التوفيق سواء ونو هريكو يو واجبه نعم فسيكو كامكو يو واجبه او انتنا بمانا دون نا يو يو هولاي حق ما يو قلو مواتا بيخودو مما كنتي بودو سفدين نو كودي نا كودي دان نانغين نعم مانا دون كو بيه قرم اكو نو نعم woni ko yumma makko woni ko sina biro makko eni so yi isi fadum non ko hali ko yo hadu so deggi e hore dum non haray won ti dayut nam won dayut la yadkhulul janna haray ko yo wajjo yo hada nam da yus by god mana ko mutawata e yiltata bonne ka be ngurum yi o wol be ngurum no wada ko bonne fanka do ngoron ka hadde idan haray ko yo hadu be nam o enna be a dum do no wadde siko biro am waduno dum do men fortatano nam bay non na kambe ko ono yodi mi wajo mi tori ko fi allahje nam se tay woni ko mo be woni welata torte hore mo yaw kono wata wadde dum do e hore dow ganga mi wolu rali dum do fi wonde mi fala ka on ga ko boni ko woni mi fala ka nam so njabi on acci so njabali acci do ngare ande mi holla baba nam alay ko so waji ke be njabi alhamdulillah se be njabali alay holla mo be wen a mo yude ko ka ni hella nenira mako ka yo be wattiri nam dan na na sappa do be similan dike mo wola na tigi tigi ko do mi do kono hare ko do ko hani wadde nam kono na yo fanko e hore ko boni ko nam so fanki e hore ko boni ko o mari do o hebo rayto ge bal nam
jazakumullahu khairan barakallahu fikum ngorki Allah subhanahu wa ta'ala wadan do karam ko en kamata ke mabbe yamo yawmal qiyama sheikh muhammaduri jallo mamu wonno en jabanade landeden do haray wagutumen on lanni haray suwadu so wonde simante bi ben wayto non don kabawo emission do ben yobindo karam ko ben gaynto do landal mongal vertani ke technicien be ben Mamadou Akribouso Omar Baylo baka ba camera ji do ko Amadou Ribalde wono ko rewti do karam ko ben assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ala no wati ko fa do be tin second do hare ko na ko dudi ko tarnugal Allah subhanahu wa ta'ala in fo tabital e hore dina ma ko kam anditina wonde ma hare ka do dina ko gebal meden hene ber ko ontigi golli wo ko kanyun ji mana wata hirande ma ngaygu ma monande wonu sabu ha bonna ka dina mana dina kan jettirtake konti gebe gebe ma moné ma jettire mana vengeance dina kan ko ka yarete kan newede mana ko buri himude kon ko hebugol bernde labunde de de do hebike e ko lutti ko metafi ko fi honno si bernde no labi golle de de mojjetu dara do makudo ala inna fil jasadi mudra idha saluhat saluha al jasadu kullu wa idha fasada fasada al jasadu kullu ala wa huwa al qalb idha in turki al subhanahu ta'ala newina en bernde meden de mojja de laba yo Allah hawrinde ko yido yarli hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima katira.